jarama no feewi mbi sikki tan enen hen sahaaji eɗen cikka ko en leydi e nder leydi e kalɗo mbawɗen wonde noon ɗo e nder leydi Sénégal enen haaloɓe ɗemgal Pulaar hen sahaaji eɗen cikka ko en leydi e nder leydi eɗen manki heɓtinde koye men hen sahaaji ɗo gonɗen ɗo Sénégal naaɓe e kala sahaa eɗen ceerno ɗo gonɗen ɗo fulɓe eɗo gonɗen Sénégal naaɓe ɗo en ganda fulɓe ɓe koɓe Sénégal naaɓe hay goto e mabɓe waɗata hande bonande ha ñawiroye saabu ka pullo kala baɗɗo bonande ñawirte ko leydi ndi ka Sénégal najo woto yimɓe jeejiɗ ɗum wadde e nder jole jole leydi ndi ko jole jole Sénégal kala kadi ko mbaɗɗen ko Sénégal naaɓe mbaɗi ɗum ɗo so Mauritanie naaɓe mbaɗi kamɓe fof e wonde fulɓe ɓe mbaɗi ɗum koye nder Mauritanie yagal mabɓe Mauritanie naagal mabɓe jaafa ɗum ɓe mbaɗi ɗum donc ɗum ɗon ko ɗum caɗele mawɗe c'est-à-dire elle kala ɗo gonɗen eɗen jiiɗi wonde hertiɓe eɗen jiiɗi wonde fulɓe joñiɓe eɗen jiiɗi wonde woɗɓe e nder leydi woɓɓe e nder leydi woɗɓe e nder leydi ne jeyɗen en potani famɗinde Sénégal nagal men Mauritanie nagal men Mali nagal men saabu ñawirtuɗen ko kuule ɗen ɗon leyɗele joni noon so neɗɗo ina kewno hunde e kala ko ɗum wawi wonde ko kanko andi hol radio ji o sohli kanko andi hol téléji o sohli événement ko wawi wonde foof ko kanko toɗɗoto ɗin radio ji o nawa toon demande de couverture ɗaɓɓandi gam jomumen gara beele joom ɓe jiyataɓe beele demande uji ɗi ne jetto toon walla ala demande uji ɗi kadi so jettima toon yimɓe so jooɗima e batu jaynirka woni réunion rédaction ƴewete ko holle priorité ko foti wawde wonde so ne ƴeewe priorité ne ƴeewe holko woni abbite e hoorejo leydi holko abbite catale holko abbite e ha fawe ha gasa ƴeewe ande jiɗmi wiide ko pengal Mamadou Alassane Ba kay tawde ko min waɗanno toon conférence ma taw mbeɗa joguino hakke kam wawde addude hayso caméra yel privé wona kono min e hoore mbaɗo conférence taw mi addanta wiide par ce que mi arani toon wonde jaydiyanke jeeyaɗo e galle naggam garmi toon ko wonde mbaɗowo conférence soɓe mbaɗi démarche dartoyde moƴƴi soɓe ndewne am moƴƴi soɓe ndewnani am an cabboɗɗa koye lawol tan kala ko eɗen mbaɗa ndewnen ɗum laawol ganden kadi ñawirteɗen koye laawol leydi Sénégal e kuule mum no darniri ni no lelniri ni en ngala kuule men e nder kuule leydi men il faut ko yimɓe ganda ɗum so woɗɓe noddi gaddani en ɗaɓɓade notoyɗen so gaddanani en ɗaɓɓade ni eɗen poti wawde no eɗen tinira neɗen tintiniraɓe godagal tawde ken saktoɓe kabaruji wonko saktate ko foti ko saktede ko waɗno ko toon won hen ko ganduɗa ko hay sa noddaka aɗa wawi yaade kono hen won ko ganduɗa ko sa humpinama ɗum a rewna ko lawol jagol ma toon hamnoto surtout ko hande kala ɗo yimɓe goni ina tuume ɓeɗo won malde nde ɓe mbaɗi won malde nde ɓe gone wadde nden noon so télé mo ganduɗa mboɓe mbiyata ko télé mabɓe so ari couvrude gueɗal ngal ganduɗa ngal gueɗal mabɓe keerigal tan wiyete ayide malde nde ɓen mbiyani komin kalanno ko nden te kadi yoɓe mbaɗ feere so tawi ɓe garataɓe so tawi ina muusiɓe yo taw arɓe ɓe ina daña toon ko weeli ɗumen nda sa faami kam tigui arɓe ɓe mbimi yo taw ina daña toon koɓe garani ɓe ko ina nimsira ɗumen kono arɓe ɓe so tawi dañata toon koɓe garani ɓe ko ina nimsa ko garani ko wadde ɓe garani ɓe ɓeydoto wa softude voilà arde so foti wasde arde ten ɓuuri kalɗa kono laabi heddi ko signal uji téléji fulɓe gasi signal uji yoɓe dañ site uji ɗi ngala mi anda hande hay goto wawa tongude hay goto ala kadi min kadi mi waɗata so mbeɗa waɗa raisonné mi waɗata raisonné télé fulɓe mi waɗata raisonné télé salkulleɓe mi waɗata raisonné télé Podor mi waɗata raisonné télé Matam mbaɗatmi raisonné so tawi ko télé privé an la personne morale ko an personne morale o wawa wonde leñol wona personne morale pour wadde demande ko neɗɗo waɗoyta walla fedde waɗoya fedde nde so ina waɗoyo sarɗiji ɗi ni mbiri ARTP sa nawi a ronki kadi sa haɗama mi sikkani mbata e nder moti aɗa nelde ɓatake ko calnoriɗa ko mi sikkani wonde saabu calnoriɗa ko saabu wondemo pullo mi sikkani saabu calnoriɗa ko wiide wonde ko ɗemgal Pulaar kutortoɓe ɗeɗo guiɗɗe fof ala ko callortoɗa hen wadde yimɓeɓe yo tinno jiiloyo e dow ɗo ɓe goni ɗo ɓiɓɓe leydi ndi kala ko sarɗiji leydi ndi namdi taw ɓe mbaɗa ɗum ɓe mbasa yiilade e ɗo ɓe goni ɗo fulɓe woto ɓe jiilo woto ɓe jiilor wonde ɓe fulɓe ɓiɓɓe leydi ndi
eyyi kono jiɗmi wiide ko wata ɓe neɗɗo mbasa yirlade leñol wata tan woto neɗɗo are leñol tan taw koko tampi taw so haaju mum humtinoma leñol tinta tigi saɗa are leñol sa tampi yo taw so haaju humtima leñol ina tina ɗum kono won hewɓe aroɓe ene gullito ga en kaɗama ɗum ɗo hay ala fof ko kaɗeɗen e nder leydi ndi sarɗiji leydi ndi ko kaali ko mone men fof yo namdoro ɗo woni ɗo ɓiɗɗo leydi ndi e dow ko sarɗi liɗo ko namdo ko ha wiye an a heɓata saabu ka pullo walla saabu ka séréer on rejet waɗata kala motif de rejet baɗɗo ina jogui sababu o sa liiri ɗum ma andu ko ɗum ɗo woni ko tigi riki gasi ha laaɓi heddi ko